mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe jangata tafsiru be fulfulde bo ɓe ɗo andi jangugo français ma bo english. On ɗo andinira fukaraɓe moɗon jangugo qur'anu be manana ma bo on andinirtaɓe jangugo qur'anu be mana. Deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye je moɗon e fukaraɓe moɗon. Min ɗon balla mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe andinira koye qur'anu be mana. Mallum jo mo yiɗi jangirde moɗum wata ɗo janginira qur'anu be mana fu windanam ha Google Mail, ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha Facebook mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore, ma bo ha Telegram mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Audio mare wurtoto tongode nde sonotirta be am gal Telegram ɗo ha les suraji man. Ɓingel ngel jangata l'école ma bo school ngel ɗo mari téléphone Android fu hollan on non yerbirta biol ha Facebook ma bo ha Telegram ma bo ha Google Mail ɗum koyɗum. E ha YouTube mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Suraji man ɗi fu ɗi mburtoto ɗi ɗo tokkotiri ha nokkure wore. Suɓangol yiɗi heɗito kala surawol fu yoga fayidaji gonɗi ha muɗum ɗo windi ha les audio muɗum. E non laabi ɗi conotirta fago e am. To ɗum saro on ɗo heɗito bo ande Allah waylata ko woni ha yimɓe ha ɓe ngayla ko woni ha nafsuji maɓɓe. Allah jippininde alqur'anure ngam manaji mare taskite e hutinire. Njare ɓikkoye moɗon ha mallumen ɓe janginirta qur'anu nde fu be mana be deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Koye anda manaji qur'anu ko woni ha nafsuji ma koye wayla nafa koye, nafa on, nafa ummatore naftira be ko ɓe tammi taskitorago be manaji mare ko woni ha nafsuji ummatore wayla. Allah wayla ko woni ha ummatore ɗum woɗa ma bo ɗum ɓurta wodgo. To aran heɗitago moɗon inde am Muhammadou Labaran, binduɗo deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Kayre nde kaɓɓe ɗiɗi, haɓɓere arandere heɓgo e suratul Fatiha, al-Fatiha jiiɗo yago suratul Kahfi, al-Kahfi lowol. Haɓɓere ɗiɗabre bo ibgo e suratu Maryam, Maryamu yago suratul Nas, annasi yimɓe. Ɗereji mari wuttudu ɗum Arabia e wuttudu ndu yabo manaji muɗum bindiraɗi be karfeje ajamiya. Ɓingel ngel andi jangugo ko windata ha alluha muɗum ha jangirde e ko windata ha kaye muɗum ha l'école ma bo ko windata ha notebook muɗum ha school fu jangande. Jus'u maje bo ɗon ha kala jus'u fu pirtol kalimaji caɗɗi gonɗi ha muɗum ɗo haragare muɗum pirtiraɗi no ɓikkoye pamirta je ɓikkoye. Ɗum kayre en jangata deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Suratul Fajr, al-Fajr, fajiri. Bismillahirrahmanirrahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Wal fajr e fajiri. Walayalin ashr e jemmaje 10. Washaf'i wal watr e ɗifliɗinɗum e bajjiɗɗum. Wallayli idha yasr e jemmande tawe ɗo yaha. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Yelika ha bolwa ɗum kunayeje tabitinojum jawmu hakkilona. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Yelika ay noy jawma huwi adinko enna. Irama dhatil imad. Iramanko en jawmi en dangrange. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ben be yeru mabbe tagaka ha gure. Wa thamud alladhina jabu sakhra bil wad. E samudanko en ben be tawi tapare har wadiwol. Wa fir'auna dhil autad. E fir'auna jawmu tiggirle. Alladhina taghaw fil bilad. Ben be jaggi ha gure. Fa aktharu fiha al fasad. Den be ɗuɗɗini bononda ha maje. Fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Den jawma waji ɓoccol yangada dow maɓɓe. Inna rabbaka labil mirsad. Andu jawma tabiti har nyukkorde. Fammal
الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن nden amma neɗɗo nde tawe ɗum jawmi ko jaribake mo nden teddini mo e neminani mo nden o wiya jawmam teddiniyam wa amma idha ma batalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan e amma nde tawe ɗum jaribake mo nden ɓilli dow mako risku muɗum nden o wiya jawmam yawniyam kalla bal la tukrimuna al-yatim na non fi accu on teddinta yatimejo wala tahadduna ala ta'amil miskin e on colnindirta dow nyamnuki miskinjo wa ta'kuluna turatha aklan lamma e on ɗo nyama doneteɗi nyamuki moɓiki wa tuhibbuna al-mala hubban jamma e on ɗo giɗi jawdi yiide salitininde kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka na non fi nde tawe leddi fotitinama fotitineki wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa e jawma wari e malaika en saffuwol waji a yawma idhin bi jahannam yawmaidhin yatadhakkaru l-insanu wa anna lahu dhikra e jahannama waddama nyalde den neɗɗo siftorto e noy siftorki wodanimo yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati o wi'a taweno yammi handini har ngendam am fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad nden nyalde den goto fu yangitata yangada mako wala yuthiqu wathaqahu ahad e goto fu haɓɓata kaɓɓorgol maako ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ya an nafsu deƴƴitingu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya soƴƴita faago e jawma gerdingu gerdangu fadkhuli fi ibadi nden nastu nder jeyaɓe am wadkhuli jannati e nastu aljanna am